awo rendinen ɗo tan ko jam rendinen ɗo ko minen rewɓe Gaaɓu min tampi komin Gaaɓu tampi komin Gaaɓu jogii ko 44 wuro min ɗenin ɗo min ngala ndiyam min gummoto ko gila 5 heures du matin ha 20 heures miɗen e boyli worɓa men kaɓɓa saretaji e biɗuŋaji min ngala ndiyam Gaaɓu hande ne mawni château min jogii o wawa hokkude Gaaɓu ndiyam ɓe keɓata lebbi tati hande min ganda so robinet ene woodi koye nder ladde tan min guuri so ɗum ɓenni min ɗen ɗo enam courant amen wona courant kaɓɓa frigo ma ka miskino Allah balɗe tati balɗe nayyi formata ɓe gaddama facture 75 000 50 000 taw ganduɗa a yeeyani hay ujunnaji 6 ganda e hoore ma aɗa yiɗi wurnude ɓikkon ma min ɗenin ɗo enam Gaaɓu ala jeere sukaɓe amen hande sa itte lycée Kidiri ala ko heddoto sa itti Gaaɓunkoɓe lycée Goudiry ala ko heddoto sa itti sukaɓe Gaaɓu e lycée Bakkel ala ko heddoto Tambacounda ko noon pourquoi 44 villages wawa hebde lycée min ɗeɗi ɗo enam sukaɓe amen heɓɓe bakkuji munen nanɗo min ngala branlomɓe mbalmi komin miskineɓe hande so ɓiye dañi bac yaaha jangga université jooɗo duuɓi 4 duuɓi 5 arte waɗa croiser les bras jangde boni an yumma e an baba kala ko keɓɗa e mbaɗa e mum joni an ko mbannuɗa e mum boni jooɗima wayno miskinalla wayno meeɗa janggude holko ɗum firti minen jangde alana min gartam minen jangde sukaɓe amen ala ko firti min gara walloɓe to banggue sécurité min ɗenin ɗo enam min ɗenin gujje jamma ñalawma min ɗenin mbaɗe oɗo dispensaire amen laabi 4 ne yane poste amen yanama laabi 3 tuubanaji goto mo hono mun ala walli wuuro ngo Serigne Diaw waɗa ɗo ko hakkude 18 heures e 19 heures yimɓe ne jooɗi kirtaki nangue hoore neɗɗo waɗe nangue hoore wuuro holmo meeɗi yiide ɗum min ɗenɗo miɗen poti hedde sécurité min keɓani sécurité ɓikkon amen nene majji ɓinguel amen nene majji ha hande peɗo wawa wiide ngelɗo ɓinguel goɗel ko ɗo so mawnin hay goto anda ko firtinanno wuuro makko o yeehi o yiitaka lebbi 5 6 hande